إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله وإياكم من النار مدمو تقول الحق من ربكم ونفو انشل منا ونبلتنا من تدنا من في إدو أردق الجنة من شر من cerno abu hazm baba alfa aw ajitimdo joni salmina mayam avertana mon fi cheikh mai sisien cheikh kola sisien be fof be salmina mon fi cerno mahmoud kassien onon pop on salmina baba ibrahim donga bayram yadi de wonad seli onon fof on salmina mon ko dal ko alda e sitinet e nyaajima allah yalla tabitim men ilaul nalad sallallahu alaihi wasallam e nyaajima allah allah ngandude ne ngandi nyaageteedo allah sona allah yani dokkal allah sona dokkal allah doko ala so wana mo alla doko ala so wana allah en nyaagim allah berde men de yalla hebbin e majje gonga en nyaagim allah yalla rokumen demde gongiranteje yalla rokumen hakkillaaji moddi yalla rokumen berde kisde yalla rokumen demde gongiranteje yalla rokumen hakkillaaji moddi yalla rokumen berde kisde yalla rokumen demde gongiranteje yalla rokumen hakkillaaji moddi yalla rokumen berde kisde yalla hollumen gonga ha ganden ko gonga njaggen golliren yo allah hollumen fenande ha ganden ko fenande dentolen carken wata allah jillondire do meden gonga e fenande ha ndonken sardan ko meden majjen yo allah jaabon men ko allah woni jaabo toro mo firtata fodor wala hawla wala quwwata illa billah allahumma nyaaga gima so wana gonginde fodore ma e jegitaade yemerore ma miden nyaagima an allah mo firtata fodoro jaabon amen ko woni mo lundata fodore mo firtata fodor wala hawla wala quwwata illa billah Sheikh Abu Hazm am kalmina mum biya ma assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh koron jittima jam yalla wallahul jam ngarina deftere meden han jettenen hanki ngatturden ko wa ta'atu doftade li ulil amri wonande lambe meden ardibe eden dofto lambe meden ardibe be eden eden doftobe kono ko sardi di ko fima kana don do nibde e laddade inda Allah nuko Allah azza tadd wa jalla mawdo marghiyan enegala firti ko don do e be dofti Allah en doftobe so be lundi Allah doftade Allah nabe de lambe be so be lundi ma Allah be lundi mena lad Allah doftare Allah nabe don do be lundi Allah doftare Allah nabe don do be lundi mena lad Allah wala ta'ata lima khuluqin fi ma'siyati al-khaliq wajidna bi wadidade ma kana kala ko nyibdi e laddade anda bayno kala musaqi pan en tikki sen kala ko Allah tikki salam be badi dum en doftata ko be hen en jidata dum du en ganyan dum en doftata ko be ko dum ne batta di en ganyane berde meden نعم قرون أقيد أهل السنة والجماعة سبنا لا دليل كمرة أمين كمنكر فليغيره بيدي لوكو الحديث عن بيجي فرو تكي كون جتني فرو دو وتم فرو أرن يمكو كلام بيجي سبلام بيل ترك جودة فإن لم يستطيع فبلساني سجوم حتى ناني دم قال مودو لوكو سرنا بيجي سدوك سرنا مو بكالان تلام بكون لام بكل عن غندا سرنا بكون غير مودو سبل بيل تانتان سرنا بيسولينا كي جتام بجونجون بنجا دم قال لكونكو لوكو سرنا بيجي فإن لم يستطيع فقلبي لوكو جول لو بيجي julbe lo be ngi lambe ne barako feewani be baawa hadde be ngani dum berde mabbe naam de wonno aqidatul wala wal bara wonata ko berde yalla fami meden ko be taqida al wala wal bara ko akalla be tala tajri qawmin yu'minun billahi wal yawmil akhir wonata ko berde de ngandi ne laa wurdun ko abu talib ala fuko wonna non mo jere hande o mayto ware hasaro no wi la ilaha illallah kono ol tiusu wiide ne laa don yidi kono tiusu wiide non ne laa wurdi e pelle foti pelle nay ne laa wurdi madinatul munawwara o wurdi pelle nafijele go laa tuube cer o wurde fedde nafigel hakunder didi o wurde farde hefreb alebe kurum tati o wurdi e fedde ahlul kitab ne tedo pelene ne laa wurduno madina sa welam biya balebe kurum ahlul kitab be anko gotum garambe fedde julde woni pelenay do wono wurde nafigel be pelle didde go o wurde e hefreb alebe kurum ahlul kitab afamide o wurdi e pelle nafigel be didde woni didi yani pelle nafigel be didde woni didi kala gandu dum en andi ewa wurdi e ahlul kitab e fere balle group tati wurdi e julbe nay dedo pelle nay ne laa wurduno te ne laa don wala no mabbe husnul muamala joni hol tiusno wiide ne laa don yidi nafegede hol tiusno ne wiide ne laa don yahudu wa nasara kono sa yilno liggo tomabe ni
sikramato honama ko yidde bala heewi ni jabiri islam battinum kono ndo wonno aqida al wala wal bara wonat ko bernde ala gandru ko ne bernde so wana allah dum tegal wi la tajir ko yu'minuna billahi waduna waduna do ko be jida yidde wonat ko bernde wona e demgal wona yeso yidde wonat ko bernde yalla fami meden aqida al wala wal bara yalla fami meden dum wa ta'atu satay ko doftare liwlil amri wonande jomira fiya ko fiima kana ko eden ngede ngande ngandura nyibdure la dadi inda allah no kala marbayyan tawallani gala ko alla wela ko don lambe be doftete amma su be golli ko alla wela ko don be doftetake e terde be doftetake e bernde don ko alla doftete e terde ko alla doftete e bernde ballum batti doftade alla ko muabbada doftade ne laada alla ko muabbada dum ko maccingina daade alla doftade ne laada ko maccingina daade alla de wonno ko alla mi amma doftade lambe ko muallala don ko wada ella don do be dofti alla be doftete kono so lundi ma alla doftade alla nabe wajiti nabe wodditade ma kana kala ko nyibde laada de inda allah no ko alla musa khaytan alla ne tik kala ko mandira alla tik salam be golli dum wata gollugo didi wata yaade mabbe ko hono non wata rafe daccu dal khuruji yaltude inda nokku non taaddihim yawtude be kambe laabe be wa jawrihim e jingude be a famide wa jawrihim e jingude be furto ko kambe laambe so tayi be goofi alla be goofi ne laada alla wata jalten e mabbe ko hono non so be jinji wata jalten e mabbe yani be wa tarko daccu al khuruj yaltude lambe ande nokko taaddihim yawtude be kiri Allah dum Allah yiwata be gollu kambe lambe be golli melade yiwata be golli Allah yiwata be gollu be golla melade yiwata be gollu be gollani don wata jaltene mabbe kambe lambe wa jawrihim so be jingi ka sakkon men yogay men be totti dum ko hane tettede ko ha timmi hono jirden nyantaaji men hande yogay men be kadi dum fodde mun ha timmi kati be jidi nyamde mudum be jidi tondum cierno o wi wata jaltene mabbe kambe lambe e kon non wattawba so be dacci ruttade fewde Allah so be dacci kambe lambe celima ruttade ila Allah fewde Allah wata jaltene mabbe gede tati cernade kala gelbe bade war jaltene so be didi war jaltene so be didi tati kala wata jaltene mabbe ti hoko tagi cerno ma halne cerno wi so be jalti kiri Allah di wata jaltene mabbe to woni be celima gollutu ko Allah yemiri be celima gollutu ko ne la demiri be celima rentare ko Allah hadi be celima rentare ko ne la dadi cerno wi enen la be laami be wata jaltene mabbe kambe lambe go'o so be jinji yogay men be totti mon fedd mon ha timmi yogay men be kadi dum fodde modum cerno yi wata jaltene mabbe didi ko be badi ko fo be celima ruttade Allah be celima nyumtine la Allah cerno yi wata jaltene mabbe tati hi hoko tagi cerno ko tagi cerno wi tagi kayma yama ko la Allah kayma yama ya'tifu afamili newo ya'tifu do ko newo bi men do kambe lambe ala ra'yatihim e ko be gaynata ko so tayi be jidum non kambe ko men mabbe be haccu ko mabbe wi wallahi enan koy sunana wonden go goni Allah yen baden celima didi didi melade yen baden celima ko non Allah yen den to en celima melade yen den to en celima ko non en jinji beedo en jinji tigi saben totti be fodde mun en kadi be fodde mudum ko non en celima ruttade Allah kono fo kambe be dacci melen laam meden ngan den se mbacca koy meden mo en be bacci mo koy mabbe ndewon be jurmo men en laambe be dum won ko cerno wi na kana don do nyibde la dad e naam ya qayma ya manun ya atifu wa bi na dum woni newo bi mabbe ala ra'iyatihim en gaynan ter mabbe be nawono gaynan ter ndi hollum be batta yurmade ben cerno wi wal imsak e jagetade an takfir ga yeddinde Allah do woni problem masala su takfir o do non hewbe ne joli do barka Allah hewbe ne joli do hewbe ne joli do yalla wal mel Allah buram wal imsak e jagetade wo non fe neddo nandi ko woni kefragal wi ta sabi fama ganda musiddam musiddam kedda e Abdallah e hima maccude Allah hedo modda ganda sa wi neddo kefero mbida ko so mayi sallata julbe ndona jawdi makko so deb makko bu julbe mbida ko hakkon mabbe harmi mbida ko diina islam ma jeya yum ma jeya ba ma jeya cerno ma jeya mbida ko yalte diina islamo te anna annani mo hen mahalama ay nannude neddo e diina islam no newiraki ni ko non woni yaltidde islam neddo islam ko non burti dirte e yaltinde neddo islam wana an almudo watta dum wana an cerno watta dum ko andabe cernaybe andabe batta dum e cernaybe andabe sab yaltinde neddo islam wana hunde newit ko ma jomu yewtite yeme kanko odo kam eski o moselli go'o eski hakkilo en timmi didi eski nde o halatnde ko goddo forsimo tati walla ala eski ko sungo mako tan tan o haldi nay eski ko haare ko jati eski wana e fahamu tan o fami ko ko faamo o sellani jonno kala nde o faami faamo sellano daccat hey gede kewde nen ton ko ma bitte wittobe dum be non wana min wana an ko ben nen ton ben ganda islam ko ben bittata hayato on do nokku après so yittimo on do nokku ben don gandi o do ko mo selli kak go'o hakkille makko ne timmi net didi hay dara o alda tati ko haali ko haldum tan ko sumgo makko nay te o fawandume Allah wi nelaado wi joy o faydum tan ko e belede fittanu makko walla e belede fittanu mo rewi e yirde muno onin tuma wi'e ko kefero
amma an ta yutirana mako dum do fu feñanani mo nyaaw hala mako ka nyaaw golle mako de kam ko daccam biya de do golle ko golle kefero firti ko kefero gollata de wala biya de do golle ko golle keferagal e firti ko kala gollude do golle jomu jiya ko fedde heferebe kono non wana wata wi mo kanko ko kefer wala biya kaado hala ko hala keferagal e gollo ko gol ko ko gol keferagal amma wiida da nyaawmo kanko de aje yaadu yaru jamjam hatta yettade wal imsaku e jaggitade wal imsaku e jaggitade an takfir ga yeddinde allah lil qiblati yimbe juulobbe neddo juulam yarum kefero rentude kala njida neddo huccire neddo juulo widum ko kefero biido non o andani non wallahi o andani non yam tan gando kay biado ko gandal jugido hakkille kisto jugido berne moddere de yata o we neddo ko kefero diine he cherno newaki de newaki ete kaso wi non ka tawte o fay ko do laaji do labani mo kanko e deftere Allah suno ne laadal joni so tayi hol suba goddo tan on do neddanke kanko dum labanani mo Allah yako rabbana la tuakhidna in nasina wa akhtana wal insaka jagita dan takwiri ga yidinda Allah lil qiblati imbe julobbe ko hono non wal bara'atu hisnin kinade minhum e mabbe kambe julobbe fima ahdathu dum ko be kesditine e diina he hadi neddo o daado julde mako joni non ayo mo golla e diina ko alaan hen wonde mako nyamde mako yarde mako fijje mako ahadi kono gede de o gollata de gala diina de den gede rentomo den don gede so mo golla accidi mo hen kanko an baata gollodugo dili la mo hen ternde kono tan dido tati anmo e fodde den don gede de gollorde anmo e fodde hen dum tagi ko gote wondi be nelaado sallallahu alaihi wasallam wi kala gote julle be ngurdura yonta yidde dum fodde ko feñamma e mun e islam anir dum fodde ko feñamma e mun e wofde allah hala gasi dum do to woni aqidatul wala wal bara kefere be kam nanda ben ko anyetebe tam be nani te ko kefragal kalbe be ngatti islam fuk al hukm duru ma allati wujuda ma wadam sai ada jibi ko be ngani allah be ngani nalada allah kala nyene be jitti allah be jitti nalada allah ngani ngani nalada yi ittu njidabe so jomun ittane jomun wadi problem hala gazi ko non julbe pop be ngurdo ayon tabe kala hen goto hen yidir dum fodde ko feñama e mudum jabde allah e gumdinde allah anir dum fodde ko feñama e mudum e wofte allah nam dum tagi wi wal bara'atu hisnikina de minhum mabbe kambe holben kambe julbe fiima e den non geda ahadathude be kesdi pini e dine he taw galano hen ganyabe fodde dumin kono haydum sanani ada nyame fodde dum ko sardi di ko malam yettadi u don do be pentani e der dine he dalalan majjere e majjere de do fandikino ko majjere balere kurum e dum woni majjere balere kurum de heferebe modi e der munde ko dum woni ko fandiki dum taji Allah wi e der Qur'an wal ladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata in kanu min qablu la fi dalalin mubin mahallu sayro Allah wi wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin ay ko adinde nelado sallallahu alayhi wa sallam ne nelado gonno ko e der majjere balere kurum firti ko majjere yeddirnde Allah be gandano ko woni jabde Allah be gandano ko woni gondinde Allah be gandano ko Allah ene rewre be gandano ko nelado sallallahu alayhi wa sallam ene nyimti nore ko dum tagi Allah yi ngon nokoy der majjere ko leer kurum dum te kam ko cierno wido malam yebtadi u don be puddan balala majjere de don de jahiliya wonno e dumudum so penti de don majjere hanti ene wadi ma anje be welle ko wono hollum ko wono jaham yawi be wonde qur'an ko hala Allah fi bini be ene wadi ma anje be welle e wi be qur'an ko taga ndarani ko puuji wi be qur'an ko taga ene wadi ma anje be welle e kon non be do kasi yobe wonde hunde fuk Allah yobe babba ko Allah puccu ko Allah loko jeddere ko Allah yare ko Allah hunde fuk Allah be do kasi en waddi ma anje be wellet be Allah dandu men Allah de ko ngoni ko en waddi ma anje be wellet nam dum tagi ma la be tadi do be puddani dalala majjere balere kurum su be tayibe puddi dum tagi wi faman kala on don ne banke ibtada a pentudo min humbe mabbe dalala majjere balere kurum kana nyibda ila dade ala e do non ahli alqiblati yimbe juulobe be kharijam ko jaltudo firte o yalti e islam yaltinimo islam ko majjere balere kurum de o fentinde de alano hende nam wami diine diina Allah o mari gan ko purtido o firtimo yalti honono wajara furtorto e cobu gelni e wi taqarrabu ene battore ila Allah fewde Allah azza tadduru wajalla modo bil bara'ati hisninkinade minho e makko e wellet kisninkinda e makko e wellet e den dengal gede makko o yuhu jaro o mo fere o yuhu taqa o mo famdine o yuta jannabu o mo wudite e way walla biya o yuta jannabu en wudite non ghuddatuhu nyaw makko bondo e o nyaw makko bondo tadi nelado wi o wi majjere ko nyaw woni safara nyaw majjere ko namnade kanko o do ne fenti yanke mo fenti o o wadi ko nyaw bondo kurdo bonde nyabuji safare mudum ko datta nyaw o e makko kanko artay sunna safare ma an gondude e makko safare ma e makko ha mbawa hisde makko ko wodditade mo e rentade mo e famdinde mo e rentade hay yow mo fento goddida dum kashi
kan ko horma ko ngo islam go ndiyan to damo digi hoyna mo tati batulum batte kan ko adi hoynude allah hoyni ne laada allah neddo so hoyni allah hoyni ne laada allah an jidda ko allah jidda ko ne laada allah a hoynamo kanko ne dum tagi djumo goto yo manta aisha he o de certe si yam ko be manta aisha o wi wa idha muhibbi qad alazza bi mubghidi fa kilahuma fil bughdi mustawiyani firte ko kanko o yido ko aisha ey o wi joni non wa idha muhibbi so tawi neddo jiddo kam o on don yewtidi e ganyo kam ce galde be jewtidi kam be jewti ko fiya kam min kam be dido fof a fami de idha muhibbi be en dakmiti ma be kebi belamma e ko be nyota kam ko be kebi belamma e ko be laybinta kam ko o wi kam be dido fof ndendi poti e ande kam surti ko yobe ko sunyan ko be kambe be jahabe joddo e siyan ko be be jewtidi ben fiya ko aisha siyan ko be jenna aisha e dente mabbe be deji be kalata fitto ko kambe fo ndendi potelum kambe fo ndendi pote anje aisha ko hono non sunne yan ko be ana de dente bidiyan ko be adi e be ngaybina allah e be ngaybina ne laada allah e be kala diina allah ko be ngalana dum gandal e be takkane laada allah fenande te ada yi jogi yenanede be do ko takko be ne laada fenande ko be takko be allah fenande ndecca tan hala ta tanade hidi tan ana be fo ndendi pote e tukkude ne laada e non allah wi allah wata joddude mabbe so joddi mabbe tan onon fo nandi pote to bangi nyaawale to bangi bakkat ko ni way dum tagi non kanko ne cerno wi o do pentu de fento e famide dum woni way to qarrama ne battere ila allah fewde allah ma famide azza tedduro wajalla modo bil barati isni gidan min makko wuur jaro o mo fere o yo o dum woni mo fere ada fere mo dum nganyam o yo taqaro o mo famdine o yo to jannabe no de huddatuhu nyaw makko o do bondo nyaw urdo bonde o do nyaw makko ni woite e kanko hore makko afera mo go nganyamo didi kido damo tati pamdinamo nay amma nyawmo ko non ngoddita dum dum woni fentongo fente dina go a ngoddida mbata gollude fentongo nam dum tagi woyta jannaba en woddike guddatuhu nyawmo ko odo bondo fahiye ne odo nyaw non aada buri wawde rabde nyawmo ko odo buri wawde rabde min murade guddati e nyaw aljarabi beteedo ni nyaw goddo en wodi mi sikki minan fularami wedum ko nefe e nefe so ndungo ari yimbe nefobbe ene wada pujam pujam goddo kasin wodi ko wana odo e bandu neddo so fujarnde fujji tan kala do jijam dam nemi don kasi wadan hon den don fujer on do nyaw no way rabbe ni no way yawde rabbe ni ko non bidi yanke ko non bidi yanke ko non fentenke bo yaawi rabirde fentenke dum tagi andube ahli sunna wal jamaa'a ibe lurdido yoga hen wi dagota ko jangude e ahlul bid'ah yellet sey batulum batte e be jaawi rabbe ma sey e be jaawi rabbe ma sabi dimo goto anil mar'i la tasalfasal an qarini fa innal qarina bil muqarin yaqtadi bi yaqtadi ne wata namno dum namno sey mun tan sa andi sey mun tan andi dum e o hal plera jeli se sa tawi dañi ko do wata mo yaltudi kono so yaltudi kala mo artidi balde fere ko won sey limako ko on jikkuri foko dum o jikkuri donc neddo dum tagene la sallallahu alaihi wasallam yi falyanzur ay goto modon yo yemo watta sey limun e dina he afamide goto modon yo yem watta sey limudum e dina he e batulum batte sey liragal en laaba sey ragal en laaba dum tagi kanko no wini o wi way faji nyaw mako non aada buri yawde rabde min umrade guddati e nyaw afamide aljarabi biyetedo ni woni nefe to do nyaw no way yawde rabde ni ko non nyaw fentiyanke yawade rabde dum non fentiyanke woddete dum tagi sunan ko be lurdi bele jangude mun selle be bi selle ta welle be bi ala an jango e sunen an jango e bidi en to taw ka sunenke ada holi agide mako didi ada holi mustawa ma gandal wonde wama jindema en selle nyenga e mako sabi ahli sunna fernabe mobe jangina ahlul bidai eyi be bi an sunnan ko so tawi ada yoga hen wi yoga hen janginobe no be jangine sunni yoga hen wi so tawi ada huli aqida mada ada andi wawa ma jinde ma ene sallan janga e bedi anke o eyi la siya man ulumul ala ene sallan janga e makko yoga wi ala so tawi a holaki aqida mada ala mustawa gandal wata jangi makko wellet se bo way wedda so haaji berne mada den non ittude ne waki ala kulli ali masala on ndon kono alla kam wi alquran ko alladina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana ulaika alladina hadahum allah wa ulaika hum ulul albab alla yisar dane de alla ali alladina yastami'una alqawla ali kalamuk umum alladina yastami'una alqawla ali kalamukum ko kala kaldo soko bidiyanke kali be kettoto soko sunniyanke hali be kettoto soko nafiki hali be kettoto kefer hali be kettoto kala kaldo be kettoto kono be jogi hakkilaji kisi te gande kalda ha parda an be jinyata bangi hala ma ka be jinyaka bangi hala ma ka be ndara ka modja be batta dum ko wiyata analyser ko manda no betta dum be ndara hala ka modja ko woni gonga ko be jetta be gollira ko woni fenana ko be tarka be jaha allah yibedo sifuri bi libe ko kambe ngon jomirabe hakkilaji e wodi non bidiyanke na hal ko ni de allah wi yalla war meedal lawol budal الله يوشرنو يوسيقربو يتقرب نبتر إلى الله فيودي الله أزت الدروة جل مولو بالبراءة هسنين كناد منه يمكو كمكو فنتي ينكي أو جلتو دي دين إسلامو ويهجر مفرع ويحتقر مفملين ويتجنب نوئتين غدته نيومكو أولو بند فهي أولو نيو بند أعداب ياود راب من إمراد غدت نيو الجرالي هلو
بيته دوني دوني نفه سيرنو يو يقال بفضل خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم أبي بكر نصف الديق رضي الله عنه فهو أفضل الخلق وأخيرهم دارا وأخيرهم بعد النبي صلى الله عليه وسلم ونثني بعده بالفاروق وهو عمر بن الخطاب رضي الله عنه فهما وزيرا رسول الله صلى الله عليه وسلم وبديعاه في قبره ونثلث بالنورين عثمان بن عفان رضي الله عنه ثم بذي الفضل والتقى علي بن أبي طالب رضي الله عنهم أجمعين kaden do jango sallade bi so feewi ko tolo ko dum misu jumre no mi ko tem min fam dara ngandal sheitan allah holli ngonga ngana ngongo lirnel lol men fenana ngana fenan charga matal dilen tro do men ngonga fenana ngonga sarano ko meden amin rabbal alamin ngaram ko